jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare en garti hannde waɗa ñalawma altine hawre ko 17 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e habruji moɗon e ɗemgal pulaar titruji men ɓurɗo mawnude ko to États-Unis puɗɗoɗen ɗum noon ko kanko gouvernement makko kanko Donald Trump cuɓaɗo yo arde leydi États-Unis caggal woteji ɓennuɗi ɗo caggal woteji 5 novembre ɓennuɗi ene wayno o yawnima no fewi suɓade gouvernement makko heddoto noon ko est ce que ɓeɗo mo dañi kamɓe fof maɓe confirmé surtout yenno tawde caɗele kewɗe nene koye ɓuuri hewde mabɓe habaruji men international ma en jaa toon to Ukraine e Russie ƴeewen kadi holko woni battande walla holko woni nafoore yamirore hono kanko président Joe Biden hono ɗiɗo missilaji bawɗi werlade bombuji to woɗɗi ko nafata Ukraine caggal ko nafata Ukraine e oɗo saha joni caggal nde kanko hoore makko woni ko yaltude laamu ma en jaaton to Sénégal kadi woteji baɗɗi hanki dimanche 17 lewru novembre ƴeewen kadi holno résultat ji puɗɗiɗi yaltude kadi holko ɗammina résultat ji ɗi ma jaltu janggo pour hollude hol gañiɗo ma en jaaton to Mauritanie kadi en wayno duttiɗen habaruji dogannoɗe ɗo balɗo fof ko fati oɗo policier biyanoɗo fiyi wonde won jangguinowo ƴeewen kadi ko haalata ko habaruji men international cakki fertoɗen ko toon to Mauritanie ma en jokkodiri hono Tidiane Niang o wa rokkuden ko elma mo jogui en ko partude sport ko ɗum woni titre uji men e oɗo journal hannde mo mbaɗan toon e ɗemgal pulaar altine 17 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ma en gartu detuji muɗum joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare jaam hiire moon haade men nadde e detuji habruji meɗen ene wayno keɗen jogui ɗo habaru jaam gonɗal ardiɓe radio Diol Sare e gollotoɓe mum e hettiyankoɓe mum ene ndenda sunare e ɓesgu Cheikh Abdallah to Diowol kono noon e ɓesgu babaɓe to Diowol ɓesgu sisiɓe to Diowol e ɓesgu jalluɓe to Diowol ha to Guiray e to Matam caggal jaltugol aduna ceerno Amadou Al Huseynou Ba cankiɗo to boynaji ñalawma heccihanki yettini communiqué o ko Amadou Touré e galle mum joɗiɓe to dowlaji dentude Amérique woni États-Unis e Ibrahima Sy e galle mum to Guiray eɓe ñagonde Allah yurmotomo yafomo harnamo aljanna futanke jawa jarama bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare no mbinoɗen ni ene wayno ko toon to États-Unis caggal woteji bannoɗi ñande 5 lewru novembre ɓennuɗo ndi hono kanko Donald Trump ko kanko gañino ɗiɗi no woteji wayno oɗo saha joni o fuɗɗima no fewi jirde ko fate ƴeftude hol jogorɓe wonde gouvernement makko siftinde on tan e journal uji mum ɓenni en kalino no fewi en hono yimɓe au moins 3 walla 4 wonɓe hen kaɓe wonde ko hawnaki confirmation mumen ma waɗ caɗele no fewi si babude won gueɗe ɗe gonɗe mumen walla won gueɗe kalateɗe mumen kanko ko ɓuuri jogade caɗele oɗo saha joni ko holmo kanko Donald Trump mo suuɓi o won gardiɗo justice on kanko biyeteɗo Matt Gaetz noon ko représentant ko député jeeyaɗo toon to Florida ɗum noon démission ɗo ni caggal nde kanko Donald Trump to suuɓi ɗum nde Matt Gaetz kañum hoore mum wonno koye enquêtede si babude won gueɗe ɗe takka hen e hitande ujunnaji ɗiɗi e 17 kañum hoore mum wonde sukaɓe rewɓe taw famarɓe duuɓi e kanko hoore makko kadi mo takka wiya wonde ko won gueɗe ɗe waɗata yeyde sukaɓe rewɓe ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe républicain ɓe goni koye haare mawde oɗo yidde wasde yaltinde rapport mo ganduɗa enne kamɓe suudu représentant ji ɓe enquitanno ko fate makko kanko Matt Gaetz wonande noon won sénateur uji hay taw ko sénateur uji républicain ji ni mbi ko il faut ko jiiya rapport o pour mbawa kañumen koye men namdademo kanko Matt Gaetz gueɗe ɗe ganduɗa partuɗe e ɗiɗo incident ji tumnade noon habaruji gumiriɗi toon to Mar-a-Lago hono kanko Donald Trump wiyama wonde ko omon waɗa pression ngaji no fewi e sénateur uji républicain ji yo mbatte confirmé yimɓeɓe o suuɓi ko yo gone laamu makko ɗum noon ne jeeya hen hono kanko biyeteɗo Matt Gaetz ene jeeya hen hono kanko biyeteɗo Kennedy gardotoɗo département Thialal ene jeeya hen kadi hono kanko biyeteɗo Tulsa Gabbard gardotoɗo ko fate direction national intelligence ene jeeya hen kadi hono secrétaire makko défense mo ganduɗa kañum hoore mum jogui haaluji kalteɗe muɗum si babude kañum hoore mum yiiɗa wonde rewɓe gona e arme ɗum ɗo fof ko caɗele wonandemo kanko Donald Trump e yimɓeɓe o ƴefti ɓe kabaruji e ɗemgal pulaar e radio Diol Sare
Khabruji men international gidan d'abord ko tonto Ukraine hono kanko president Joe Biden nyande en wani ko nyande a samedi de o wawi no autorise kanko ware makko hono kam Ukraine nabe yobe jab yobe kutor hankati hono de dido misilaji bawdi verlade bomboji to wodi dum non ko hunde ni ganda kanko Vladimir Zelensky gardi lead Ukraine o continue namdade o do dumon fof yo kambe américain je yobe jamira dido misilaji taw kambe Ukraine nabe mbay bombardude to wodi e der leydi Russie ko way won fo en won jandiyankoɓe international fo goni koye ƴewtade ni hol joni holko jogor wonde nafoore ndeɗo yamirore tawde kanko président Joe Biden ko heddi e laamu ɓurani hankkadi lebbi ɗiɗi ɗum noon est ce que ɗo enne kamɓe américain ji ni eɓe jogui walla kamɓe Ukraine naɓe ni eɓe jogui no fewi bomboji kewɗi ɗi ganduɗa eɗe mbawi hutorade ɗum haysindo ko kanko Biden o laamu tarɓel ngel kadi est ce que kanko président Trump so are laamu kadi ma continue jabde ndeɗo yamirore ɗum noon ko ɗum woni ko haalata est ce que ndeɗo yamirore tardani arde surtout yenne ko yamirore nde ganduɗa haalama ko ɓooyi kanko président Joe Biden omo sali ɗum noon ko hunde ndi ganduɗa tungnade kadi e jaydiyankoɓe ko jikkuji makko kanko président Joe Biden o salata hunde so ɓooyi kadi o jaɓa ɗum noon ko noon sallurno en surtout charuji mabɓe kamɓe américain ji yaade toon to Ukraine e caggal mum noon sallirno kadi avion ngaji mabɓe bombardier ji biyeteɗi F-16 ɗi ganduɗa pays Europe ne jogui doole hen noon sallirno e caggal mum o yamiri ko way wonde fof ndeɗo yamirore kam ko wiyande oɗo saa joni ko yamironde ɗimde tardude seeɗa ko way wonde fof ene ɗamina hono kanko Putin ɗum ɗon ma ɓeydo sengnudemo ma ɓeydo kadi considérde wonde ko États-Unis woni koye wadde provocation no fewi pour beele harane no ɓeydo yaaji hakkude makko kanko Putin leyɗel OTAN khabruji men international hono toon to Brésil batu gongu toon oɗo saa joni batu ko mbiyete groupe de 20 hohoɓe hewɓe nan toon en jeeya heɓe hono kanko président Mauritanie Mohamed Cheikh Ould Ghazouani e nder konngudi ɗi ƴeftino en tant que gardiɗo gotago Afrique o wi wonde ko sibabu no oɗo saa joni hono G7 considérde wonde ko dental Afrique kañum hoore mum ko dental considérangal hen ɗum noon kadi ko hunde wawde wallude aduna no wawi haaldude ha wawa beela ha caɗele ustade aduna hen ɗum noon ko kanko Mohamed Cheikh Ould Ghazouani ko jiida ɗum ɗon hono kanko gardiɗo leydi Brésil joom suudu makko ene wayno ko won konngudi kañum hoore mum ɗi haalno toon konngudi ɗi ene wayno kañum hoore mum ƴettono hen hono kanko biyeteɗo Elon Musk e nder konngudi ɗi o haali noon hono Elon Musk ene wayno jaabimamo hen wi wonde ko d' abord kanko oɗo debbo o wawa haalde anglais no foti haalirede ni par ce que kadi caggal mum hono kanko Elon Musk wi wonde ko yimɓe ƴeewa maayi hitande aronde hono kamɓe Brésil naaɓe surtout kanko Lula maɓe perdu élection ngaji toon to Brésil habruji men international hande toon to Sénégal hono hanki ñalawma dimanche 17 lewru novembre hono kamɓe e Sénégal naɓe mbawi kadi ruttita toon pour suɓade wonoɓe député ji mabɓe toon to assemblée mabɓe national siftindon tan hono kanko président Bassirou Diomaye Faye gardiɗo leydi Sénégal en wayno ko samminino oɗo assemblée e nder lewru septembre ɗum noon koye wiide makko wonde koɓe donki kala programme uji ɗeɓe jogui yoɓe dañi député ji wawɓe wallude ɗiɗon programme uji jaara yeeso donc ko kamɓe yimɓe wonɓe lundu gonni ɗon ene bonna programme uji mabɓe donc to tungnade hanke woteji ɗiɗo jaari ni ene wayno haysindo résultat ji définitive jaltani taw ɗaminaki ene yalta janggo hono kamɓe parti Pastef hono kamɓe laamiɓe parti mabɓe ene wayno ko kañum jogori ɓurde jogade jonɗe toon to assemblée nationale tungnade kadi e reportage mo kamɓe radio France ɓe kaali ɓe mbi wonde ko oɗo saaha ene ɗamina hono kamɓe Pastef mabɓe keɓɓe cukki 49 ha 95%. ɗum noon ko résultat ji gonɗi toon ko fati woteji kamɓe wonnoɓe lunduɓe foof ɓe mbawi arde wadde déclaration ngaji pour yettude Pastef yettuɓe kadi arde ɗum noon ko guila kanko Macky Sall kanko sakiri wadde oɗon déclaration ha yetti kanko Amadou Ba ha yetti kanko Bougane Gueye ha yetti kanko Barthélémy Dias sibabu nde résultat ji ɗi ene wayno ko parti Pastef gagni ɗum noon ko nder leydi e caggal leydi fof ko wawi wonde fof ko ɗiɗo coalition ngaji tati poɗodiranno e parti laamiɗo hono coalition biyeteɗo Sama Sakadou mo kanko Barthélémy Dias o ardi e coalition wiyeteɗo Takuwal mo kanko Macky Sall o ardi coalition gati biyeteɗo Jaam ak Njariñ mo kanko Amadou Ba o ardi ɗiɗo coalition ngaji ɓurɗi wonde coalition ngaji mawɗi poɗodiranno e parti Pastef pour heɓde majorité toon to assemblée tungnade hande e ko yalti toon ko fate sifade woteji ɗi jaari ɓe mbi wonde ko
yimɓe yaltuɓe pour yo gootoy ene famɗi no feewi par rapport e woteji présidentiel bannoɗe mois de mars e tugnade no mbiri ndi mbi wonde ko taux pourcentage yimɓe yaltuɓe wotude ɗum ko 49,72 contre 61,3% nde woteji présidentiel mbaɗata e lewru mars. Donc hande ɓe mbi kadi e nder hitande ujunnaji 2022 ɗiɗon chiffre uji ene wayno ko assemblée nationale wonno ko 46,6%. Toon to Mali hono kanko premier ministre Choguel Maïga oɗo saha joni omo jogui caɗele ɗum noon ko kanko hoore makko nde yalti mo haala e conférence surtout ene ko haala makko e conférence e wiide wonne en yimɓe ɓe ganduɗa supporteur uji hono collectif pour la défense des militaires toon to Mali mbi wonde o yenni wonde gouvernement militaire ji gon toon ɗi kanko Choguel Maïga noon ene wayno ko guila hitande ujunnaji 2020 ko kamɓe militaire uji mbaɗimo premier ministre kono e wiide makko no ɓe mbiri ni o wi wonde ko kamɓe ardiɓe leydi ndi henno militaire uji ɓe mbayli wonde ko transition holto haɗata ɗum noon kadi taw kanko hoore makko o fewjita no wiide mabɓe kadi o wi wonde ko won gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa e kanko hoore makko mo signino ko fate décret ji transition holno jogori wade kono ene wayno ko ni tan o tiniri wonde transition hayti kadi no wiruno e nder mois de mars hitande ujunnaji 2024 ɗum noon ko hunde nde weltaki hen donc ɓeɗo en ko mbiyata collectif de défense des militaires kañum hoore mo wi wonde ko alay saago ɗo e balɗe tati kanko hoore makko démission par ce que o janfima laamu kanko Choguel Maïga noon ene wayno ko wawi wonde fof ko ɗum ɗo ko hunde hawnode yimɓe saabu kanko hoore makko jogademo cuusal e wawde haalde haaluji mbaɗi ni nde o haala ɗum nde kadi ene wayno ko surtout ko toon to Kidal wonno ko civil o wonno kadi ko tenue militaire oɗon saaha kittortoɗen habaruji men international ko toon to Mauritanie donc e tugnade kadi habaruji gomiriɗi toon to journal biyeteɗo Rimnaaw ene wayno ko journal o wi wonde ko e nder communiqué gomiɗi toon to direction générale sécurité nationale ene wayno ko ɓe cimtini haaluji jaltannoɗe e médias sociaux ji ɗiɗon haaluji noon ko wonde yimɓe wonnoɓe sitina toon to place mo mbiyata liberté toon to Nouakchott jangguinoɓe hollude météo mumen ko fati hol condition ngaji men haalanoma hen wiya wonde won policier goto fiino hello to jangguinoɓe arnoɓe toon ɓe ɗum noon kadi yaajino e média ji ɗi kono en tugnade communiqué gommiɗo toon direction générale sécurité nationale wi wonde ko caggal nde yamirol ummi dow wonde ko ɗum ɗon e enquête e caggal kadi kamɓe koye mabɓe mi jodde hono oɗon jangguinowo biyeteɗo ko kañum hoɗum ko piyaɗo oɗon jangguinowo ene wayno haali yeddi complètement wi wonde ko ala foof hello men go yetta ɗum donc duñodiral noon waɗi hakkude makko kanko oɗon policier donc ɗum ɗo fof kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa ene jaajino e médias sociaux ji wonde ko kanko oɗo jangguinowo fiyanoma e kadi ene wayno ko direction générale sécurité woni koye ƴewde oɗon policier enquête ɗum walla nanggude ɗum habaruji men international cakkitorɗen ko jokkodirde Tijani Niang o wawa rokkude kadi page mo jogini en ko fate coftol ɓale Tijani Niang bisimilla musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Wolsare joni kabaruji men coftol ɓale gadorɗen leydi Mauritanie kiwidiral mawgal tijjangal ñalawma janggo qualification coupe d'Afrique Maroc hitande ujunnaji 25 sanga waktuji 15 ɗo e lamorgo leydi Mauritanie Nouakchott équipe nationale mo leydi Mauritanie ma hiwdire nande mabɓe mo Cap-Vert ko on waktu to Caire kippo Égypte ma hiwdire nande mabɓe Botswana kiida hande équipe nationale mo leydi Mauritanie waɗi dernière séance mum entraînement to stade Cheikh Awol Bodian gam heɓnade ngal ɗo kiwidiral mawgal tijjangal ñalawma janggo on gardien de but équipe nationale mo leydi Mauritanie Mbacké Ndiaye caggal entraînement makko e jokkodiral makko jandiyankoɓe holliti jouruji fof en gandi ñalawma janggo ala ko wodi so wona polgu ko heddi ko koye juuɗe jomiraɗo woni cara cuura ko goto supporteur yi équipe nationale mo leydi Mauritanie o noddi ɓesgu leydi Mauritanie nde heedata caggal équipe nationale mo leydi Mauritanie ñalawma janggo caggal nde kiwidire barrage championnat Fouta hitande ujunnaji 24 hitande ujunnaji 25 gasi kiide hanki waɗamo tirage au sort potite championnat Fouta hitande ujunnaji 24 hitande ujunnaji 25 en tawe hen puluji ɗiɗi pula en tawe hen kippu Bagoudine Bogge Escale Jowol Dubango Hayre Mbar kippu Mbagne Sinthiane Diama Sori Malé Cide kippu Wending poule B en tawe hen Darel Bark Dawlel kippu Jingue kippu Falakome Ganki Jeeri Keydimbe Dior
Rinjaw Silla tekane équipe Thialgou ha joni ko fate kabru cofsal balle nder leydi Mauritanie hono commission toppitiri ko fate nedi tawteto fédération mo leydi Mauritanie ɓe jowi entraîneur kippo ASC Zandrim biteɗo Hassan Camara taw jogol ngol ko lebbi 6 ferme ene wonde amande maw yoɓ ujunnaji 6 kalis men keso en hawray 60 ujunere kalis men kiiɗo ndiɗo mbadi ari ko caggal hakkunde kiwdiral ASC Zandrim e kippo Al Hilal hono Hassan Camara keblo kippo ASC Zandrim heɓino caɗele hakkunde makko e arbitre Dahan Wulbad hande woni duuɓi 6 ko équipe nationale mo leydi Mauritanie kalfino lawol garwaningol mum Coupe d'Afrique wonno ko ɗo e lamorgo leydi Mauritanie Nouakchott ko hakkunde mabɓe équipe Botswana ko équipe nationale mo leydi Mauritanie hebno polgu loggiɗiɗi e loggol gotol équipe Soudan kalfima ñalawma hande Coupe d'Afrique Maroc hitande ujunnaji ɗe 25 caggal kiwdiral mabɓe hakkunde mabɓe équipe Angola kiwdiral ngal wawi gasiri ko ɗekki 0-0 Rwanda kañum heɓi polge yesso kippu Nigeria loggiɗiɗi e loggol gotol Niger kañum heɓi polge yesso kippu Ghana loggiɗiɗi e loggol gotol qualification Coupe d'Afrique ene jokki ñalawma janggo kiwdiri 16h GMT Côte d'Ivoire ma hiwdiri Tchad Sierra Leone ma hiwdiri kippu Zambie 16h GMT Congo Brazzaville ma hiwdiri kippu Uganda Afrique du Sud ma hiwdiri kippu Soudan du Sud 19h GMT kippu Sénégal ma hiwdiri kippu Burundi Gudren kabruji men cofsal balli kiwindire Ligue des Nations ñalawma hande Croatie kañum jabbino kippu Portugal kiwindiral ngal wawi gasirde deke on partout Espagne kañum heɓi polge yesso kippu Suisse loggi tati loggi ɗiɗi andamo équipaji kalfiɗi quart de finale Ligue des Nations hitande ujunnaji ɗe 24 hitande ujunnaji ɗe 25 ko kippu Portugal France Allemagne Espagne kippu Croatie Italie Pays-Bas e kippu Danemark kabruji men cofsal balli ko ɗo kaɗi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Wolto mbawi wonde fof bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowo Sar ko ɗi kabaruji min joggon noon hannde oɗo ñalawma altini 17 lewru novembre hitande ujunnaji ɗe 24 ko musidɗo mon Amadou Touré halduno yen mbaalo jaam ha janggo kadi on jarama